وصلى الله على النبي الكريم. andinore iga fadare mo Allah bangi daraja mudun sultan mo Sokoto do hala yide lewru Ramadana cikkide hande ala nogas i jowenayi lewru Shabana. Fadare mo Allah bangi daraja mudun sultan mo Sokoto andini wiki yi lewru sumai malla lewru korka gam non jango altine wonata go'o lewru ramadana malla lewru korka ko mbi'endu sumai gam no mo umra kala julbe fu i Nigeria ummodo i korka jango to Allah holli non bo o wadani leydi du'a e tefuki hebuki hoyende gamma yiki billaji ɗi Nigeria en yidata ema soyde nyamdu. Miladiya ta zama ɗaya ga watan Ramadan na shekarar 1445 bayan hijira. Saboda haka muna kira ga jama'ar musulmi a nan ƙasarmu Najeriya da mu tashi da azumi gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai rayukanmu. Muna kira ga musulmi ya amfani da wannan wata mai albarka ko shugabanninmu da ƙasarmu addu'o'in alheri kuma dage wajen ibada da yin ayyukan alheri domin samun sauƙin halin da muke ciki a ƙasarmu. Ya Ramadana lale lale jabba malam Qur'anu marhaban ya Ramadan. Rahmanu Rahimu inno yini tagido tage fongetumi Habibu Habibi Ahmad jam Ramadan ya Ramadan assalatu salamu jokkorimi faki sayyidu takledu dinimi Mukhtaru ilahu on monginmi e alo sharifun sahaba e julbe luttube ngam Ramadan ya Ramadan ya Allah teniɗo toro yaymi a fesina ɓernde am banginmi basira besa dogo marmi bofe boyo amoita yafan mo bernde idi amobda min gam Ramadan ya Ramadan emi daggi fu rabbi daggi tamle emi fergi fu rabbi darjinamle emi wayti fu rabbi numtinamle e yimrede lewru sumay barka nabiyu wallitam dow Ramadan ya Ramadan Ramadana yo lewru jena yabru worundu latti ɗuɗa khairu Magulu teniɗo won e maru ogas e joweɗiɗi e maru Qur'anu jibbina nder Ramadan Jibrilu yo yilli ɓurɗo khairu
baduru ikrano o umri ɓurɗo birru nulal o jogi o waddi khairu mahamuda metina nder Ramadan. Daga yende nde en o heyi o hewti gonga e gonga wardi yotti yite nge fewre nyifi fewti annaba kuluna kufuno maɓɓi ɓurdiɗo yottake nder Ramadan. Ramadana yo lewru cahu Allah duwo moƴƴori nuɗɗinɓe Allah hinno yehuɓi dawɓe Allah ɓe jokkoyi haa ɓe saali kulla albarka lewru mawndu Ramadan. Kayla Ture e maru won ananima jemmare nde daɗino kulla jemma Jibrilu yo jippa ɓesdu himma ibada yo ɓuri fa alfa shaharu bara jari heɓete nder Ramadan. Ya angiɗo Allah albishirma Ramadana to tayima fa a welma bar jarima seɗɗa fuu sowama do'a ko a torno fuu jaɓama aljanna maɓɓitama e Ramadan. Dammuɗe yite on bidama seyɗanuji ginni haɓɓidama welo e ɗonka hoytinama o laare ndu marno handu timma barkaji lewru mawndu Ramadan. Moƴƴe tati e maru keɗiten sappoje arande barka keɓeten e hinno e tokki nder ko keɓeten sappo ragareje nder ko keɓeten sunubaji lotide nder Ramadan. Sumiɗo ndufu ngam yo Allah mo andi hushifaki Allah o nuɗɗinɗo ɗaɓɓa yerda Allah gedde mawɗe famarɗe fuu ko sali yafama kulla ha nder Ramadan.
sadakaji ya hokka ɓe bukaɓe qur'anu nafdoɗa nder ramadan ya ramadan Allah yore badi fudal mangambo Allah donyare e zambata badadi albarka lewru khairu ramadan ya ramadan sami'u hedi tamle gondi di batti wastanamle do'aje de ambo jabanamle mi tiɗa mi hosa surare e njosu ittanam nder ramadan ya ramadan ramle barjari ni kude so wallahi halimu yerdo yam der ramadan ya ramadan albarka cubado holdinado inno ye allah fesinado urnado tage hokkodaɗo sahaɗo ndu ɓurdi fuu elem jagorɗo ahmada jam ramadan ya ramadan yettoje ɗe maɗa allah jawmam do dokkal ngam bo dokkuɗayam basira e zarfu dokkuɗayam mi yustiri yimre sumai hafsatu demmo wiyo tammat ramadan ya ramadan ya ramadan lale lale jaɓɓama lewru olare marhaban ya ramadan ya ramadan ya ramadan lale lale jaɓɓama lewru burhanu marhaban ya jaɓɓama lewru tanzilu marhaban ya jaɓɓama lewru furqanu marhaban ya jaɓɓama lewru kitabu marhaban ya jaɓɓama lewru